ginanaɓe woti e hoore jam e deƴere e nder Conakry ha hewti e leydi ndin fof ellananaka e mum wi yimɓe société civile ndaroɓe no wote ɗen feƴƴiri wona fedde blogueur ɓe no wi'e Babloji no wi'i e nder biroji 54 ɗiɓe jindi e mum e nder diwe jeɗɗi e leydi ndin fof ha hewti Conakry ko biroji 26 udditi e jamɗi jeɗɗi sayi happaɗo on hedditi ɗin ko ila jamɗi jeɗɗi silmaji 10 ha hewti e jamɗi 7 udditi e wi'e maɓɓe no woduno ko ŋacci ko yowiti e alaji goo tawi ɗi ala ton e angal gandal wotinoɓe go'o kono ɗum ɗon fof bonnata kelɗugol wote ɗen hooreɓe biro wote ɗuɗuɓe ɗiɓe men landi wi'uno men e ngal yimɓe ɗuɗali wi'en doggol juutali e biroji wote e nder Conakry candidat ɓe jowo e nder ɓe jeenayo naɓi délégué ɓe ka biroji wote ɗumle ko candidat jo laamu ngun GMD e naɓi délégué ɓe nokkel ɗin fof juɓɓudi laamu kippuɓe wote DGE wiwɓe ɓe jonne e jaltuɗi wote e nder balɗe ɗiɗi. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI.